page 592 et 593 ka tafsir Al-Qur'ana 2, e sura 88 et 89. Bal ko woni, "Tu'thiruna al-hayata ad-dunya", onon ɗo, on suɓike ngurdan aduna ɗan. "Wal akhiratu", tayle ko lahara on, "khayrun", ɓuri moƴƴude, "wa abqa", ko on heddoto. "Inna hada", andeno ɗum ɗo, "la fi suhufi lula", woni no e ɗeri yimɓe adi tiɓɓen. Suhufi Ibrahima, ɗereli Annabi Ibrahima, Musa, Annabi Musa. Suratul Ghashiyati, makkiyatun, bismillahir rahmanir rahim. "Hal ataka", taw si arima, "hadithul ghashiyati", yewtere fi ngal ɗo suddayngal, ko darngal ngal fanda. "Wujuhun", gece go, "yawma idhin", nde nyande, "khashiyatun", aray ko purtiniɗe. "Amilatun", golluɗe, ha, "nasibatun", sonji, "tasla naran", sunniroyteɗe yite, "hamiyatan", fatunge. "Tusqa", hiɓe yarnireɓe fo, "min ayni", immorde ndiyam, "min ayni", immorde cangol kan, "aniyatin", e "tusqa", ɓe yarne, "min aynin", immorde cangol, "aniyatin", ilowol. "Laysa lahum", tawa alanaɓe, "ta'amun", ñamete, "aniyatin", fatuɗan, "aniyatin", fatuɗan, afwan, fatuɗan. "Laysa lahum", tawa no alanaɓe, "ta'amun", ñamete, "illa min dari'in", sumna immorde ƴiƴƴiƴil. "La yasminu", ɗum fayinta, "wala yughni", nafata, "min ju'in", itta goɗɗo e heege fus. "Wujuhun", gece go, "yawma idhin", nde nyande, "na'imatun", ko neminaɗe. "Li sa'yiha", sabu non golle majje, "ila kannaga radiyatun", no yalti ɗo. "Fi jannatin aliyatin", "fi jannatin", ɓe woni e nder aljannaji aliyatin, towɗi. "La tasma'u", nanata, "fiha", nder ton, "laghiyatan", bewre o. "Fiha", ka nder aljanna, no nder ton, "aynun", canɗi, "jariyatun", ilayɗi. "Fiha", no nder ton, "sururun", danɗe, "marfu'atun", ɓantaɗe. "Wa akwabun", ko ɗum woni e tasiji. "Yanzuruna", hiɓe ndara, "ilal ibli". "Afala yanzuruna", e ɓe ndarata, "ilal ibli", faade ɗi ngelooɗi, "kayfa khuliqat", kono ɗi tagira, njanɗina. "Wa ila samai", ɓe ndarata e oɗo asama, "kayfa rufi'at", kono karambol ngol ɓantira, ronka. "Wa ila samai", faade asama, "kayfa rufi'at", kono ɓantira. "Wa ilal jibali", ɓe ndara faade pelle ɗen, "kayfa nusibat", kono ɗe fempira. "Falaysa", latanoki. "Wa ilal ardi", faade leydi ndin, "kayfa sutihat", kono ndi weƴƴitira. "Fadhakkir", waajo, "innama anta", andu an, "mudhakkirun", ko a waajotoɗo. "Lasta alayhim", a wonali e dow ɓe, "bi musaytirin", ko a wurtaɗo e maɓɓe. "Illa man tawalla", sona huccutoɗo, "kafara", o sali, "fa yu'adhibuhu Allahu", Allah lettay mo, "al adhabal akbar", a lette mawɗe. "Inna ilayna", andu ko faade ka amen, "iyabahum", wurtorde maɓɓe nden, "summa inna alayna", refti andaka ka menen fawi, "hisabahum", hasbugol ma. Hasbugol ɓe, "hisabuhum", hasbore maɓɓe nden, legoyen ko fanda. Wayliten. Suratul Fajri, makkiyatun, bismillahir rahmanir rahim. Allah daali, "Wal fajri", o wondiri peera al fajri ngal, "wa layalin ashrin", e jemmaje 10 arani ɗen ka donki, "wa shafi wal watri", e safi witri, "wal layli", e jemma nasriya. "Wal layli", o wondiri jemma on, "idha yasri", si o newike. "Hal fi dhalika", taw sino e nder ɗe wondoje ɗo. Fuɗɗito ɗen. Allah daali, "Wal fajri", o wondiri peeral, o wondiri fajiri on, "wa layalin ashrin", e jemmaje 10 ɗen. Ka sakkitoro suumaye ma ka 10 arano donki. "Wa shafi wal watri", o wondiri shafi e witri. "Wal layli", o wondiri jemma on, "idha yasri", so o newike. O wi, "Hal fi dhalika", taw sino e nder ɗe wondoje ɗo, "qasamun", wondore yonanande, "lidhi hijrin", jomiraɗo hakkil. Naam. "Alam tara", yal, "kayfa fa'ala rabbuka", kono jomma golliri, "bi adin", ɓe adinkoɓe. "Irama", ngol ɗo leñol, "dhatil imadi", jomirangol madiji. "Allati", ngol, "lam yukhlaq", ngol andanɗa hoore ma tagaka, "mithla", sifa muɗum, "fil biladi", ka leydi. "Wa samuda", e samudankoɓe, "alladhina", ɓen, "jabu sakhra", tufaynoɓe peta ɗen, "bil wadi", ka hayde. "Wa fir'auna", e fir'auna, "dhil awtadi", jomi non, jomiraɗo penɗe. "Alladhina", ɓen, "taghaw", bewɓe, "fil biladi", ka leydi. "Fa aktharu fiha", fa aktharu, ɓe ɗuɗɗini, "fiha", nder mayri, "al fasada", bone o. "Fa sabba", kanko Allah kadi o yuppi, "alayhim", e dow maɓɓe, "rabbuka", "fa sabba", yuppi, "alayhim", e dow maɓɓe, "rabbuka", jomma, "sawta adabin", noneji lette. "Inna rabbaka", no jomma dey, "labil mirsadi", mo ka kare furu dey, mo ka habborde ka tultata ɗon. "Fa ammal insana", amma neɗɗo, "idha mabtalahu", si jarribike mo, "rabbuhu", jomma ko, "fa akramahu", o teddinimo, "wa na'amahu", o neminimo. "Fa yaqulu", ya "rabbi", jomi an, "akramani", a teddinila. "Wa amma idha mabtalahu", amma si tawi kadi woni jomi makko jarribike mo jarrabu ye go'o. "Fa qadara", o eɓɓi, "alayhi", e makko, "rizqahu", arsike makko on. "Fa yaqulu", o dara to o wiya kisan, Rabbi joomi an ahanani, ko ɗum woni o hoyni lam. Kalla yo accu. Ɗum fof na konnguɗi. Bal ko woni, la tukrimuna al yatima, onon hari on teddinta al yatima, wala tahadduna, on lerɗinaaki kadi ala ta'amil miskin, e ñamɗingol miskin, wa ta'kuluna turasa, eɗon ñaama jawle, akla lamman, ñaamande muusunde, wa tuhibbuna al mala, eɗon yiɗi jawdi hubban giggol, jamman hulɓiningol. Kalla acce nani, ida dukkatil ardu, si leydi ndin e ɗigginoyama dakkan, dakkan, ɗigginande, ɗigginande. Wa jaa rabbuka, joom ma aray, wal malaku, e malaika ɓen, saffan, saffan, ko ɓe saffeji, saffeji. Wa jii a adde tun no yawma idin yite jahannama. Bi jahannama, yite jahannama. Yawma idin nde ñande yatadakkaru, waajitoɗa li. Yawma idin nde ñande.